adii ɗam dennde. Ɗam Allah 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 adii ɗam dennde. Adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko yewtere nde laamtoro Sall Abdoul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men ɓamti pulaagu Agnam Yaryaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde ne haalanma ko faati e giɗgol, Ko faati e cehilaagal, ko faati e enɗam, ko faati e ngondiigu, ko faati e giɗgol e kala gurdam dewle men. sifanoma yonta jawtuɗo, jertinma yonta garowo. Ɗam Allah adii ɗam dennde, woppani haydara e ngurdam. aɗa waawi hettade ɗam Allah adii ɗam dennde taw koɗo baŋnge sengo YouTube naata binda ɗam Allah adii ɗam dennde, walla binda laamtoro Sall Abdoul Toksel keɓa ɗam Allah adii ɗam dennde. Kala ko faati e gurdam mbimi hetto ɗam Allah adii ɗam dennde ko ñande aset kala taw koye radio men, radio ɓamti pulaago Agnam Yaryaɓe, yewtere men yewtere moɗon ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde noon ko an e min e enen fof. Kettore yewtere ɗam Allah adii ɗam dennde joni fuɗɗo. Kettore ɗam Allah yewtere ɗam Allah adii ɗam dennde joni fuɗɗo. En puɗɗorima inde Geno, joom yurmede huɓtidinde windere, tawi kadi ko joom yurmede hewde heranide julɓe to lakara. Yo nannu en hen. En jetti jomiraɗo joom baɗe bawde, baɗowo ko wela waɗa laato, tokkuɗe en fartange hawrude hande kadi. Hande ko hoore biir 13 lewru colte woni ɗiɗo ɓuru hitande 2021. En garti e yewtere men ɗam Geno adii ɗam dennde, ɓernore ɗo e haalirde Agnam ɓamti pulaago Agnam Yaryaɓe. ene to karallagal to Abbas malla Abbas ene wallodira e Aissata Diallo debbo Ngendi, tawi ne huufi haalirde nde guiɗo mon gorko mo ndulumaji demɓe e funeɓe, saare hamme e nammadi juugele falo salli towde tomborde, ngabbirguel jumoɓe tellirguel sippoɓe, wawnire jollugel buuli mbule joli yari jeengi yarade jeengi jengde ngormali. hade men natande yewtere nde goram Salli Bokar jubbol wiyatno aduna ko dem welde dem mettere, en duwonima ende meje meɗen, en duwonima bani meɗen debbo walla badiragel men mariage e duttugol bandiraɗo gorko toon to Dungu Bosoye. En duwanimaɓe dendagal Dumga e kuuɓal, en duwanima galle Ajɓe Dumga Bosoye e dendagal galle o fof duwanama. Ko noonne kadi toon to ndulumaji Demɓe, en duwanima galle Demɓe Baba Amadou, en duwanima kamɓe fof, en duwanima Yaya Dem e dendagal bandiraɓe ɓe, en duwanima ɗum e ustare mawniraɗo men Mamadou Dem duttiɗo gandanɗa hoore maɗa e canki. En duwanimamo ko jomiraɗo moƴƴe makko toon kanko e maaɓe juuɗe. Kono noonne kadi goram baaɗi meɗen Amadou Sawo, Amadou Siré Sawo, en duwanima Dede Dieynaba, en duwanima galle o fof e kuuɓal. Aduna de ko ni tan goram, nde tawno neɗɗo wayata komo andi, neɗɗo wayata komo andi. En gandi Amadou Sawo ko gimmodaɗo guila e cukago
mataw serdi tan ko ladde serdata tan saha kala ko walla ko ɗangal serdata saha kala ko ɗum serde en e Amadou Sawo kono hay ɗum wona ceerago ko joni tigi woni ceerago lamtungu en duwani mamo yo jomiraɗo moƴƴe makko toon kanko e mayɓe julɓe en duwanima galle o fo e kuuɓal tawno ko noon tan goram aduna ko jalna woyna en duwani maɓe kamɓe sankiɓɓe yo jomiraɗo moƴƴe mabɓe toon enen heddiɓene yo balle juut battane moƴƴe koni de woni aduna ɗum noon en duwanima en ɗam foof e kuuɓal siki ala en garti e ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko yewtere meɗen ɗam Geno adii ɗam dennde en garino hen haɗo ceerno wayni ɓiyum ene yiiɗi yaade toon to gannawol ƴewtoyade ceerno muɗum ceerno Jobbo e ƴewtoyade takko e gueɗe bayde hono noon en garino hen haɗo takko hennata hammadi ngol ɗo hitowol ngal ɗo nelal mayɗo ɗo takko heɗoto ɗo hammadi heɗoto gandanɗa hoore maɗa oɗo mo jogorani wawde jabade woni Fina holko Fina haalanno e oɗon saaha goram Fina wimo gowka so tawi dedam bandam ko min de woni kaalowo ɗo so tawi gandanɗa hoore maɗa yidde maɗa meeɗino wonde am hay soko cetta walla ni taw ko gowka e korsa maɗa meeɗi wonde am so tawi aɗa hormimi komi mayɗo maɗa tinno dedam humtan takko miɗo andi an a salotako miɗo gonɗini debbo foof kanko ɓuranma kanko mi natti yananede sabu hakkude makko e ceerno ko hunde mawde te kadi ɓiɗɗo ari hen bammum buubu yelam kalifma Allah Geno kalifma Geno konɗo cukalon kalifma Geno konɗo cukalon mi fiɓani sikke ma waɗanam ɗum Geno ene wawi guura ko juuti so tawi aw tawi kam to paami to gurden Firdaus so gilli maɗa e takko goppi takko girñiti naatoye suudu takko girñiti naatoye suudu mum heddiɗon hammadal ene anga ene yiilo ene yaakino ene ŋuuña kam tan gooto e hakkunde oɗo galle goram ko ɗo tigi woni ɗo goppirnoden ndeɗo yewtere yewtude joni noon bottaji ene dooka ha dimaji 10 naati galle naatiri wuro ceerno anino eyi naati dimaji 10 naati gandanɗa hoore ma naati wuro ceerno anino beele ko galle ceerno makko Jobbo walla ko galle Hammadal holi hen to jippoyto kanko ceerno gandanɗa hoore maɗa wuuga holno jogori wadde kono bemme o ɓiɗɗo gabbaɗo polti o felliti faade gandanɗa hoore maɗa galle Hammadal o felliti fatude gandanɗa hoore maɗa yaade jippoyade galle Hammadal kanko ceerno o felliti
jippuyade galle hammadal kanko ceerno wuuga omo tello e puccu takko ene dogana hammadel ceerno wimo addu gaay guurowo addu gaay kootowo cindi cowe saare babum addu gaay dono tikka mojo defte addu gaay bandu juumel ceerno njobbo addu gaay mawnum hammadal kawmum daha balejo addu gaay dono jom buulel addu gaay laamotoɗo wuro bamum addu gaay laamotoɗo wuro bamum takko tindi e makko wimo salmin guurowam salmin hammadelam salmin guurowam salmin hammadelam salmin afa togara mamum salmin togarel hammadiji salmin sikkaga daña am salmin mande let dubal lewi salmin dono jom buulel salmin kawmum daha balejo salmin mo yahata cindi cowe goram ɗum ko haala mawka woni ɗo koye salmodirde ɓe goni koye jaɓɓodirde ɓe goni kono noon goram ko ɗiɗo konnguli ɓe ndewni hen caggal jaɓɓugal ceerno surama e ngo wuro ngo yewnano gannawol ala keddiɗo wona gorko wona mawɗo wona debbo wona suka wona hay goto gannawol fof e kuuɓal ala keddiɗo hay ceerno njobbo ko kam ardi e koyɗe muɗum garɗo fof ene addori mbaranku mum walla njaram mum ceerno meeɗani andude ko ni foti e ngoɗo wuro ko joni tan andi o wona miskino ko lamɗo ngol kam wardi koye lefol laamu makko ko heno ardi kanko ceerno wuuga eɗen gandi ceerno wuuga ko ɗon jangganno e wuuro he arno ko jangude taw gandanɗa hoore maɗa ene fuɗi waare adduno ɗum noon ko sababude debbo wiide ɗum a humantake e muɗum saabu ganduɗa ko humam bindi ete taw ko lamɗo kono o ko laamu donagu wona gandanɗa hoore maɗa heɓiragu ganduɗa gandal ko laamu donagu debbo wi kañum laamuyel aduna sohlani ɗum sohli ko humanede e gando wona humam bindi ngol konngol muusimo o yeehi gandanɗa hoore maɗa kanko ceerno wuuga jangoyde hawɗeɓe luttude toon hawresi toon takko ha ganduɗa hoore ma ɓiyi ko andi ko toon o woni caggal nde goto e wuuro mabɓe ari yiitimo toon ɓiyi ko ari haalti ɗum ɓiyi ko debbo addoyimo caggal nde on ari haalti ɓiyi ko debbo yeehi addoyimo yeey caggal ɗum ganduɗa ko nden ɓe gandi oɗo henna ko laamɗo o wona miskino ko nden ɓe gandi ɗum ngol kam o ardi koye lefol laamu makko ndiyamiri yiyino e ndiyam ko ɓuri bistorɗam mum ngo wuro meeɗino sembe laamu cindi cowe ko adi hande wuro ngo nde tawno ɓiɗɗo debbo nde are wuro he ene arde laamu ardi koye doole mawɗe ene aradi bamum eyyi ɗum waɗi noon o wi ngo wuro meeɗino e laamu cindi cowe ngo ko adi hande ceerno wuugo simtani ceerno njobbo no miijoji makko e wasiyaji makko ballirimo taftade ganduɗa hoore maɗa rendo cindi cowe o haali ɗo rewdi e ɓiyi ko debbo o haalani ɗum ceerno laaminoɗo o woni juumel garannoɗomo o tawi ene ardi e doole ɓurtude sanne o wone fillanade ɗum ceerno ganduɗa hoore maɗa holno wadde ɓi oɗo ɓiɗɗo debbo o wone fillanade ceerno holno wadde oɗo ɓiɗɗo debbo hakkunde makko e oɗo ɓiɗɗo porli keewi kono pamodiral ari caggal ɗum gañgu alano ɗon hono yidde
e kolondiral jalti e dow kutuya e ɗaŋare. O ɓiɗɗo cuusɗo caasɗo omo andi kay so hootano woppitta lefol laamu ngol. Oɗo ɓiɗɗo debbo no way tinnade e tidde ni hay sinno kanko ceerno o hootano, oɗo ɓiɗɗo debbo woppitta lefol laamu ngol. Juumel makko ko pellitnoɗo jottade e ndeɗo jappere hay sinno laamu debbo wona ko andano, wona ko wawano e cindi cowe. No wayi fof ɓe paamodiri ha laamu mabɓe ɓeydima ñiɓade. Laamu ñaasiraangu diine l'islam, gandal riwti humam binnaagu, duɗe cara, jamaji, maha, pinal e fina tawa nokku o wayli ganduɗa hoore maɗa sabu natte garduɗe e garduɗe diine mo ganduɗa jiggaɗo. Natte garduɗe e diine jiggaɗo takko ene hakkunde o galle feccere jamma. O jooɗaki o dari o hucciti funnaaki omo ndaara ndeɗo ƴiwonde omo bano nduɗo hendu fernoru ɓerɗe. Loworu ene wutta majje ene taccita tay omo miijo ko dokimo ko. Omo micco holi kuccam makko. Omo yiɗi surde ganduɗa hoore maɗa ɓernde makko e peeje. Mo yiɗi ɗum kono tan goram weeɓani. Tomborde feere ɓurde mojjude e makko omo andi kam e nder ɓernde makko ko pulɓodiral mawgal woni toon hakkunde ceerno Jobbo e Hammadal mo oɗo hen fina ɗaccanimo konngol wonde gandanɗa hoore maɗa yo humtan ɗum. Oɗo ceerno janoɗo omo jogide mum ɓinguel. Ɗo de ko haala mawko goram. Joni noon ko ngal ɗon pulɓodiral woni e ɓerde makko. Hammadal enɗam makko tokara bam makko. Ɗo ko jeydede ƴiƴam kosam jiidigal e njurum. Ɗo ko ɗam Allah adii ɗam dennde tan. Ɗe geɗe fof comirano ko mbootu pasiragal e teddugal. Ɗeɗo geɗe fof ko ɗum tigi woni gandanɗa hoore maɗa ko comirano ko mbootu e pasiragal. Oya ko gilli makko ɗimmi ɗin mbaabi tan koye yidde, wona enɗam, wona dañal, wona gandodiral, wona jiidigal. Ɗo ko wellitare makko ko kanko tan haalda ɗo yiyande e wi hay goto alano hen. Ɗo hay goto tawaka, hay goto hay yiyande wotere alano hen. Ko kanko tan fiɓodirano helda leggel e les duballeji. Koɗo luɓaɗo woni ganduɗa hoore maɗa wonti dokkal. Ko ɗo jiidigal e arani folti nehodaɗo gandodiranoɗo dendanoɗo asko. O moy ɗin miijoji ha o soyni Hammadal ene wakki puneji fina ɗi goram. Ene tindo e makko ene weeɗa mo ɗum, ene weeɗa mo juuɗe, ene wiyamo mi jaɓi argiɗam artakko miñam wiltin jallugol gillingol meeɗano mayde. Ar gay takko ar wiltingol ɗo jallugol gilli ngol meeɗano mayde. Ko berem refi tan ngocano ɗaɗi ɗuggitaka argiɗam oto jam fo fina argiɗam ñaagude mayɗo ko tan wiyete. Argiɗam ko a kalfinaɗo a woppata argay. Argiɗam ka kalfinaɗo a woppata. O yeeƴi ceerno faye makko wimo argay yummum guurowo, argay yummum laamotoɗo cindi cowe, oto yejjit aadi men les duballeewi. Mi woppano
komi goppinanoɗo woto yejjid jibidinɓe ceerata argayi yummu muhammadilam argayi urul ayni am argayi kondam argayi ar takko marɓi e leydi ina woya omo woya hammadal iwri bange ceerno iwri bange ɓe cuutimo e leydi toɓo ene jurta e mabɓe goram ɓe ɗuwaki eɓe dari eɓe toɓo ene ñiiɓi takko haalani haydara hay goto e mabɓe anda ko felliti wadde hay goto e mabɓe anda ko felliti wadde holi walare wawtotonde beele ko gilli gadani ɗi woni ganduɗa hoore maɗa ciddirteɗi kalif Allah mayɗo tekkuɗo ñaagude beele ko ɗin gilli jogori foltade walla ko aadi les dubal leewi gilli ɗi ganduɗa e wellitare ñastiraɗi pasiragal daña hammadi guurowo bandiraɓe tedduɓe ko ɗo tigi woni lamdal ngal joni noon hol hen mo oɗo takko foti yaadude e wiide kadi rendo ngo deftere meɗen adande ari haɗo hanno woni gandanɗa hoore maɗa deftere ɗam Allah adii ɗam dennde nde dembel sal ko ɗo tigi woni ganduɗa tumbitere adande nde woni deftere adande tol no wiyatno deftere adande ɗam Allah adii ɗam dennde ko hande gasi ɗum noon so tawi jomiraɗo muñani en rokki en balɗe juutde rokki en cellal ala ko woƴi en ma en gar kadi e deftere meɗen ɗiɗaɓere eɗen gandi en keɓide kono ma en jokku yewtere nde ha ganden holto homtoy kono hade ɗum ɗon kam oɗon mbawi addude gandanɗa hoore maɗa jeyanɗe moɗon hol hen mo ganduɗa oɗo ceerno oɗo takko jogori yaadude ngam hammadi nanɗa hen ko mayɗo halfina ceerno immima wuuro ari gandanɗa hoore maɗa te ene jogode takko ɓiɗɗo holto ɗum jogori wattindoyde bandiraɓe tedduɓe en jiiɗino ɓilde hen yewtere hakkude meɗen e bindude deftere o woni dembel sal kono noon en dañani fartange nde tawno ɗeɗo balɗe wuuro ngon ɗeeɓi hawnade seeɗa to banggue ganduɗa hoore maɗa mayɗeli eɗen gandi koye aduna rewi heddo ho ɗum ɗo ko yewtere ko haalirde ala e saago tan ko ma waɗe taade ko koye men rewi kadi dartinta golle meɗen so tawi yaniri ni ɗum noon on ñagama yafuya tan so tawi waɗi perguitte guilat tugguɗen yewtere nde ha hande ñalawma hande ka ɗo ndeɗo deftere gasi deftere adande on ñagama hen yafuya no fewi kadi eɗen mbiya ha joni en taƴodirani so tawi jeyɗo ñaawi jokken hettade jokken wattude hen hakkille meɗen so tawi eɗen cellira ma en jokku ndeɗo yewtere e jewte goɗɗe so tawi jeyɗo ñaawi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Agnam Ɓantu Pulago Agnam Yeriyaɓe on kofnama tedduɗi on ñaganama gueno kadi moƴƴere en kofni kadi dendagal bandiraɓe hettotoɓe en toon to dental meɗen yiɗɓe koye mumen woni yiɗɓe lamtoro en kofniɓe tedduɗi kadi en mbiɓe kadi ketki malaki en ñaguimaɓe yafuya eɗen gandi yewtere nde so tawi ene ara hakkillaji ɗi ene hen no fewi so tawi leeli ni ko kamɓe gara siftinde en an kam beete yewtere nde arani wadde en calmini ɗon Abou Demba Dembele e Allah jeali ba wondude ganduɗa hoore maɗa debbo mo gama duule woni Hawa Sow dendi ɗum noon hande on kofnama onon foof e kuuɓal on ñaganama gueno kadi jamma jaam e ɓerɗo ɓuuɓde yo jaam wal mbalen nder hen dokkodiri yaadi kadi ha ñande wonde so jeyɗo ñaawi ko guiɗo mon lamtoro so labdul toksel jaram